ñalaande 27 gumɗo o holko kewi ko Yeesu mo Nasaret woni e rewde ɗo. Yeesu Yeesu Ɓi Dawuda tinno yurmomi. holko ɗaminoɗa e am? Jiɗmi ko wattude yiide. joni noon ndar holare ma dandima. mi yii watti yiide yalaɓe. holko jiɗmi Yeesu waɗanami mbele miɗo ɗaɓɓita andude ko yimɓe ɓe cohli holko waɗi miɗo ɗaɓɓita ɗum walla holko waɗi mi ɗaɓɓitta ɗum holno ñagoranmi yimɓe ɓe joni